ñalewon jamma hire mon bandirabe musibiti dubi yabo be ya habri tele mutani won be der leedi haye ciagal leedi min salmini on ko adi fof mi yetti Allah timmal do timmal timmul timmin kala ko timmi tabir tabir kala ko tabir muta tak sak tak en julen dal mok buddu bunado windere mo kala buri buldere bulani mudum en jetti en jari jinna bo mi sababu wode dren bi dem jingul ngule bu burha godal danya non kan yettiti hal famen bangi dini aday dawru bul to piti bi jeli tare bamtare rendu meden hande kadi en gari humnudi aadi mo baddu dina yontere benunde so tawi ko adanon jawri ha tengdi kadi ko wite ko kew kew der leedi mu tengu wite ko actualité eden gandi non en der ndedo yontere benundo de nyalawma talato en hawri ko wite ko nyalawma chapanter lewru jolal hon novembre tan djuna dino gasse go hayre afam hakku leedi mu ten leedi senegal tawhid ko bangi murtani woni sababu gapol ndedon hayre non ko wadde pont hakku leedi mu ten leedi senegal taw darto ko rosso eden gandi rosso kanyum lamor go diwan bitido 30 ans ko ton hayre de fawa taw feydum ko horejo leedi mutir mohammed wul cheikh gazwani e nandum mo horejo leedi senegal hono makissal kambe mbawi fawdi ndedon hayri dum koy betal nyalawm talata jewtu do ne hori chapantel lewru jolol novembre tan djunnat de no gasse go bet sikki non ko dum hunde mawnde wala ben ko hunde mantinde to bangi ko wite ko faggudu ha tinte yangarta on transport e ko abiti didon fannuji wala ni ben jokkundir hakkunde do leedi didde ganduda ko godon may wonno kerol mudumen gam wawde semminde dum e jokkudam non en namdo birni ha ni tittinde faggudu ko leede de didi ma wonni ma ra wuddu wala sababu wonande yaccinde faggudu leede afrique baadi coupe dindi ha tenkni e ciagal ma woni ben dunde afrique dum sabi non e ndiro dum fannu bismin dum wona kodo e ya habri tin mutani da tawno mardu labi limtinde e sifaji certudi de wari fo kadi ren ngon wa hebden ko naftorto kodo men hande o ko jaydenki dum o andira do e ndir leedi meden Mauritanie kon kadi to bangi heblo ko rendiyenki wite ko sociologue ko dinon fannuji o dillata woni hande ko radio meden gendi o leedi Mauritanie ko tono sheedi ko ton kadi golal golle mantinide so tawi non en kalirni eden gandi kodo men wite ko Abdoulaye Rosso kam hande kuccidirde do gam wadi waddude yewtande ko fewte pawgol lido hayre do e ndir leedi meden Mauritanie wala ben jilluni Macky Sall hore jilludi Senegal do e ndir leedi Mauritanie e do balde battidide holko woni sabbuji mudum e holno yaay ma en baa famde kadi o don fannu ko adina na mbundi mbundi yewtere nden dokki mo fartangi o salmin bandabi yebi en ko be yahabri til mursen ngati en furo ni mbadi yewtere men dayril bismillah amad diop jaram mi salmini mi salmini ndaro be ayawo habri de leedi mauritani kala to be mbay wonde seydi so a jaram ciagal di don calminali adan no mbirde ni hayre a fam ton to wuro rosso rosso non woni ko worgo hirnange leedi ndi taw kadi ko lamun go diwan bitido 30 ans fay ton hayde non ko horeji leedi meden no mursin mohammedul cheikhul gazwani e nandum horeji leedi senegal macky sall beleede mbay anduni holko woni sababu pawgol leedo hayre hani mi sikoni teddugal mo wonen sababu fa ko bangi leedi mauritanio jara mamad job ko no mbida ni tigi ko non den gandi leedi mauritani e leedi senegal ko leedel didi jidi dum may baba leedel dendude dartol bangi rendo bangi dartol hore mudum e bangi nafoje e gede certude sen teskima do ko sakiti ko ko jokkundiral hakkunde leydi Mauritanie leydi Senegal ina tidno kono ne beedi tidde kade yaadu yeto no feewi e gilande be do hohobe dido jotte laamu woni hore jo leydi men Mohamedou Cheikh Gazwani kanko e Macky Sall jokkundiral gal ina beedo tidde saha fof sen garti non to bangue o nedo taccitirde walla pom badado rosso dum do ko hunde boynde e soklede wadede biyen niggila e leyɗel ɗe ne keeɓi koye mumen saha fof ina haalateno wadde nokku taccitirɗo tawa ne jokkodira leyɗele ɗe saabu sen daari e ko caangol walla mbiyen maayo kañum ɓili hakkunde meɗen ɗum ɗo noon yaha garta muɗum weɓata no feewi edeɗen gandi nokkuji ɗi leyɗele kala leyɗele koddude tawata ko yimɓe mumen ne jiidi hayso tawi keerol feccamane keeri baɗaɗi e taadi ganduɗa ko leyɗele jimnoɗe en taw leyɗele godi yimɓeɓe godi ujunnaji ko adi ɗum ɗon firti ko tawa yimɓe ne jiidi won heɗɓe to won heɗɓe ga henne te hinki noon e leyɗele men ɗe nde ceerdane ko maayo woni hakkude majje kono noon haɗani ɓesgujine to ɓesgujine gata kañumen fof jiidi hande pour yaha garta o tugnino tan koye ɗeɗo taccitiɗi ko wiyete pakuji e ko ɗum wonno yaha ɗum kadi ne sattuno no feewi joni noon miijo wadde ngoɗo pom ɓooyi fewjeede kono noon mataw allah rokki wune muɗum ko ɓeeɗo hohoɓe ɗiɗo
jodi be joni woni biide ni Amadou Cheikh Razwani kanyume e Macky Sall fellide sinude hono odo pom mbele ma waw naftode leedele de didi to bangeji certudi ko woni bangeji certudi ma waw nafde hono bibbe leedele de be dar jukkundirde sabu ko be jidube be de wallude ja ngarta hakkude mabbe dum newon feewi ada andi yaade do ko wiyete taccidil gida ko eno bak nandata e rewde pom hina yaha dum do non ko hunde newnonore de ha ngarta ma ne damina kadi ma dum wallu faggudu leede de didi woni leedi Mauritania leedi Senegal eden gandi ko wayno gazuji joni ne jita hakkude mabbe kadi alay sago leede de jahondira yimbe haralebe e yimbe topitobe yilobe de do eppoji fof dido projetji fof alay sago joom en gonata e der Mauritania gonata Senegal ko yahobe ne garta jawbe garta dum don fof ma wa wallude den don leedele wallude be sinude hono den do eppoji mawde e tenkti non hono gesa kolangal mangal betengal hende mawde ahmeem dum don fof ko den gandi woni ko der hakkundi leedele de dum don non so tawi o do pom rosso wadi dum do ya garta o ma newo ma won fartangi mawde ko fartangi mawde wonande dum do ko jida e kadi eden gandi e der odo saha mo gonden yimbe be gollirta woni aduna gollirta wona goto fof leedi fof golla bangi mudum ko yidde gollirde hono nangudire mawde woni diplomasi jokkundire hakkunde leede do kanyum en gollirta sen dokki yoro joni ko wayno union européenne bangi economie mabbe fof kambe gollirta do joni e der afrique men wadi hono ko wayno leede dental bangi hirnange afrique faggudu da ko dental faggudu e hakkunde afrique e funnange afrique fofu ko wiyete ECOWAS en SADC en de do nokkuji fofu Allah mbien CEDEAO dum do fofu ko gede balloje dum do joni non o do pomso woni do henne eden gandi eden joggi leydele e der afrique ta ko leydele de jimaane mayo geej yir joni sen dokki Burkina Faso e Mali e Niger de do leydele kadi ko leydele jokkundirde leydi meden to bangue e dawrugol e bangi faggul fof sabu sen daari fedde wetande 5 sahel wona tan pour affaire holare tan bolde ko affaire kadi faggudu yidde wadde développement e der nokku e non den do leydele ma de mbaaw rewrude e der leydi meden Mauritanie de mbaawa yahade tawa de paya Senegal e paya nokkuji goddu yantude kadi e leydele bangi rew Afrique ko wayno Maroc ko wayno Algérie de leydele fo den kodde mumen e den do leydele kanyum en ne jidi udditade e jere Afrique nde woni jere hirnaage Afrique de gandi leydi meden jeno koy leedere ciosnode fedde wetende CEDEAO nde indi yaltoy kono kadi o do saha indi yidi wonde tergal ta ko tergal tombo tongal woni tawto tengal golle de ko yonte dum don non fo ma waaw wallude leydi meden ni waawa naftoraade e dedo leydele gimmotode bangere wa Afrique wala gimmotode ni ay Europe hore mudum wala funnange do woni leydele Sahel de ndewa do e leydi meden mbaaw yottade marché Senegal jottoy kadi marché ji hirnange Afrique di no biiden ni hen sabu ina wodi eppore no wi leydi Algérie ina yidi wadde laawul tawa ina rewa Mali rewa Niger ya dum do ya hader Afrique ha yottoy hedde Lagos en machallah joni non so tawi goddo lawden gandi banko ton ko deger ko jerende ina mitti wadde dum don feewi rewde ton non immade don rewa e der leydi Mauritanie buri badade burata webtude e wawde rewoyde ton ko nonne kadi ko leydi Maroc hore mudum e leydel godde de nek non bi ala ko hali non kam e der enen koy meden der leydel meden dedo faggudu majje ma waw tugnade o do pomno hanirta ni hen ko yowiti e bangue yaha garta sabu eden gandi sen gari rosso Mauritanie e rew Senegal ko be nyallato be nyallaga hen ko yaha garta joni so neddo taccitide wadama faama kadi e gede goda landi projet ji poddi hono ni henne mawnude so badama kadi ma golle godde pe nyenta wona tan pompo hore mu sabu ma jere ji mabbe don ma dum non podden nade joni wadi ko wite ko bangi nafoje pont tawi pont darima bele ko oto buli tan nafoore mum tacca wala la fannuji goddi yeru bangi no bida ko julagu ha ko abiti di don fannuji hol nafoje goddi ganda ene damina hen wonande ke jokkundiral odo pont hano biudani e leede taride leede mutane leede Senegal hani jokkundiral mu leede Europe hol nafoore pont e bandi ko idi fof nafoore pomo to bangi faggudu leede meden didi de no biide ni bangi Senegal ma wadda nokkuji gede godde cawndotode pom o e hore mudum
sabu don hanti wonti ko tufnde wonno beedi mo wonti tufnde burnde rewde beedi ma beedu wurtude to bangi Mauritanie to ma vitikaaji mbade hen ma faggudu ko wayno jeeguji e kewdi ma battu arde ton foti non ko jeeguji jawdi darindi walla jeeguji gaadoraadi hen ko wayno jeeguji ciirtudi gimmotodi do e der leedere meden e gimmotodi kadi ha tontu leedere godde to bangi Senegal to ne kadi ma hono dum ma wat ton sabu hankadi nam ko yaha ngarta wonata e dum do e gedel gongel kadi e der ina yaadi e der gafgol haare ndedo adande ada andi o do yontama gonden otoji Mauritanie so gimmima do so gari ha jotti ma tan don kaadata ko ala sagu yimbe walla marsidis ma jette otoji Senegal jette dum nawa dum paana dum Senegal ko non ne kadi Senegal so gari ko non kono non so tawi pom o feewi fawade eno difa be no kaliri ni henne wattata wonde so oto immima do yaha tan ha tacca yaha Dakar wala ha yidi ha do de fof e der hirnaange Afrika ko non ne kadi so oto immima bangi goddo ma waaw kanyum ne wadde dum sabu ko non be mbi mi ko lawo ngol ma ummu par exemple hedde Lagos leedi Nigeria faade Rabba leedi Kanakir Maroc ha nardo leedi Mauritanie tondo Dakar ha yetto Abidjan firko hunde juunde woni hunde juunde adandi dum do kadi so nanne woddundi faade dum do kala do juuni ko lawol ngol kadi mangol wallu timmodiral Afrique wo timmodiral Afrique bangé faggude en kalino joni ledo dente faggude de be joggi anniya do e hitande ujunnaaje didi chapande jeegom wadde tawa Afrique fof hina waa woni gaddum ko agenda bo Union Africaine wadi pour Afrique waaba rentude gede mudum kedo ko wayno faggudu mudum ko wayno holare mudum ko wayno rendo mudum fof kala hen gotel jogi bande en jogi kadi no signature development mudum fof ha yotto ton joni non en kalino do hala lawol immade Algeria do joni ha Lagos wala lawol ina fewji teno den gila ko boy immo ker yaha firta ha to wete firtawon e de Afrique bangi worgo dum do joni so tawi kadi lawol immima hedde Maroc walla Alger rewi do e der Mauritanie yehi ha Senegal ngul wawi kadi rewde ngol yaha do ha Lagos ha bangi worgo Afrique de ke firti ko ngol do lawol pom rosso kadi ma waw wallude Afrique e wawde timmundirde e wawde jokkundirde e bangi webtinde yaha ngartaji mumen e jokkundirde bibbe leydel Afrique de wona be jojjini hon ko yimbe meden sosnobe Afrique hebnobe jeytare mumen mergo unité africaine ma hebbo Afrique ma pom rosso wallit dum kadi be dum tinnude no no hanirta ni hen no fey no mbirdani o don fonno adani so tawi pont podon o do pont en darne pont ganda ma on kilometre e feccere kadi ko jaajjo batede mbaaji ngardundi fitni way taw copperage kewdi ma mbade hen mare dem bay andu hol dole denna ha pont way darade bele ko leedi mutane Senegal gorfo yaltine jifu mum wala lawon wobbe kadi janti hen pour wawde dawdu golle de do kanyum fawade hohobe dido be ndabe kaalino kaaliri nyande hen wonde pont mo ko famdi fof ma wade hedde chapande jeetati e jeetati million euro on don kaalis non ko yimbe hewbe finance dum tottir dum woni banque Afrique topiti do development bad bad banque Européenne topiti do affaire yencinte jawdele yantude leydi Mauritanie e leydi Senegal ko kambe jaltinta de do coopérage ngam fewnude hono o do banque do tan hin holla en wonde kimugol wonde de do ebbore o do projet ko kimudo no feewi jarande banque Afrique development e dan banque Europe yaltinde coopérage poddi ni henne wadayi o do pom firti ko joomumen ina damini ngartam ina choynono pom ko boyi cewato dam don ko feewi laabi kewdi ko dum waddon sabu sen eden gandi kala neddo ko wiyete ko henne yimbe wado be investment dum do jawdel jawdine huwe hore jawdine huli reedun feewi so tawi tan won ko sikkitino hen selal joomi battani firti sayi be kulli kimmandum baddum do jigen yakare mawde yakare mawde goko be ji jokkundiral hakkunde leedel de didi en ko hena veli woni ko yaru yeso kadi faade yeso dum ko gedel gedel gongel gel kadi so tawino hebe kulno hen to bangi kadi ko faate bangi holare walla dum don fof susnotano leedel de jettude kajaji poddi ni wada hen de dum do firti tan ko pomo ko anniya modde joga hen anni o so tawi yottima ma dum naf Mauritanie Senegal ko gonga kono kadi ma naf sous région o fof ma waw naftorade hen waw kadi wonde jokkundiral hakkunde
Afrique bange hirnange worgo e Afrique bange rewo hayni Afrique jokkundira dum kadi e Europe e dum don fof ko nafore pom rosso jogori e addude yantude kadi e nafoje e keruride wonande bibbe leedel de didi bibbe leedi Mauritanie e leedi Senegal hobbe on don nokku nokku akadi sen teskima nokku taranza e hore mudum ma waaw wurtinde gure de woni gure rosso didi gonde cawndir don de ma wurtin dum ko non ne kadi hono diwan taraza e hore mudum ma wurtu no feewi sabu ma won hawretirde e Afrique worgo e Afrique rewo wona kadi hawretirde ni hay Afrique e Europe e yantude kawrital hakkunde Senegal e Mauritanie kam wonata ko yaha garta bura webtinde dum don ma beydu hono de gandi nokku taraza ko nokku demateedo ne wadi nokkuji dum don dum non ma yimbe heewbe ngar ngadda kajaji mumen wona yencidi don jawdele mumen mbaaw naftoraade e on don nokku no handirti ni hen bangi ni jirda dum ni horeji leedi Senegal Macky Sall adani ñene o do ñalamu huudido ko subak law e der leedi Mauritanie ko horeji leedi Mohamedou Cheikh Gazoni jabbi mum tondo bo laadi dooji umtunsi bi ngumudi do bi jaati tonto lamorgo tradza hono wuro rosso go no biida ni ma dum won jokkere na mawdi hakku leedel de didi holko cikkuda en wona hande ngarta modam wona leedel de didi to bangi wito ko tourisme on ya ngarta bangi ko wangotobe der leedel de bel odon fannu kadi ma won volé yaltu dum ma wallu kadi bangi bangi point géographique no bangi nokko no len kali hal nokko nokko ko nokku demateedo nokku leppudo ad andi tourisme wona tan gede boyde ala sabu tan wona ko ma gede boyde jille ne wayi wonde tourisme enen Mauritanaabe koy meden ni e walla Mauritanaabe gimmo ja Senegal jillu walla Senegal naabe gimmo to ngara Mauritanie jillu woni be yidbe tan arde yide tule tiene woni arbe yide duneli je dum do wona tan gede de ganduda bille boyde tan kanyum en walla gente kanyum en tan jillete kono non hay de do gede de ganduda tawa ko nesu gede natir de do fuy men ngara jilla dum en so pomo kade hore mudum so darima edo gede fu ma wa walu dum en ma webtin dum en sabu sen teski man den ne wodno dum do badatedo woni dadondiral badatedo gal Paris Dakar en rally en dum do de do gede fu joni so tawi hono dido ina wada pomo fu ma be do webtin de do gede woni do tourisme fu ko hunde webtinode dum no feewi mi arta tan seeda e kudugol do Macky Sall walla rojje dum ara do hen dum do fof kadi no hokka kimmugol e yidde beydaade tiitinde e hollude wonde o do pom o ari ko yidde beydaade e tiitinde bangeji fof woni bangeji jokkundiral diplomatie e bangeji jokkundiral rendo e bangeji faggudu e bangeji holare kala ko ganduda yonta o hina namni hakkunde leedel de o do pomari parce que Macky Sall ne wawno immaade Dakar ara Rosso be kawra don buri badade dum wala eta avion ara Saint Louis jotta helicopter wala auto ara don kono non o ari ko haado e lamu dum go de lamu ga widde hollude wonde o rokki teddungal gal hore leedi men Mohamedou Cheikh Gazoni yo ardo golle de wonande o do nedo eppore rendande hakkunde leedele mabbe e didi kono non o mo rokki dum teddungal yo ardo nedo eppore dum firti ko afrede haire adande nde henne kadi bangi Mauritanie dum don fof ko hunde mawnde ne jogi e ko firti no feewi to bangi diplomatie e to bangi jokkundire hakkunde leyde no mbiudani ko hon non ha joni sen dutri may der oron fannu adande muddo kadi holno fora mudde pour pont waaw gas pomo vide jagordo woni projet o fof foti gasde koy lebbi chapantati dubi lebbi jeegum kono sen teskima hen lebbi nayi benni fawade no jaagordo kalfinaado laabi e dannorde o henne ministre de transport e dum do o holliti wonde hen lebbi nayi jawti wadde non kono jawti wayno ko biroji toppitiidi ko faata e wadde etide en e dum do en fof fuddima gila lebbi nayi jawtudi deke firti heddi en nago lebbi nogas e jeegom ko nder hen pom o golle de gasata pom o e laabi takkiɗi ɗum e hayni nokkuji wayno biroji toppitiɗi e pom o e ɗen ɗon gueɗe fof kañumen ma fof koye nder hen gasata e nder ɗiɗo lebbi nogas e jeegom keddi eyi no mbiɗani ko noon aɗen kadi ka rendi janki so tawi gueɗe banni ene mbaɗa e nder guure banni hakkunde leyɗele ɗiɗi ene wawi jibina kadi wonɗen gueɗe to banggue no mbiyatani dille rendo mi anda no mbawa toon famminirde ɗum hakkunde leyɗele ɗe sababu sen ƴeewi bakros rewanno hen temedere sappo ne oto kal ñalawma oɗo pont darimɓe mbima on temettere e fayi otoji ma mbattu rewde hen aɗa andi kadi no mbiɗani leƴƴi kewɗi ma mbattu fottude ɗon jiiɗuɓe diine seertuɓe ɓalle fof
hol ko cikkuda kadi dum wajibinde der gede rendugo holno rendugo kadi fodo heblono raade so tay pont dari ural gongalem fof kadi hol ko rendugo fodi kadi gonga kala waylare kala development badado e nokku alay sago kadi joomen joba ko wiyete ko impo u joga kubbal mudum kadi woni kubbal mudum ko waylare aror hendu go waylare tan ni bangue ecology woni nokku e hore mudum en teskima won nokkuji laamu o hennene alay sago ma joomen honnobe don be baba eggude wur ko wayno laabi ko wayno mahateje godde baa mahede don wur ko wa topitade pomo go en teskima kam ma fere dum don wayltima dum go gedel gongel kadi ma yimbe hewbe kawru don ma waylare e rendo wad woni ma yimbe hewbe jillindir don ha ko wayno pine godde natondira don e der rendo he dum non ko gedel gongel kadi hono dum do ko alay sago ma yimbe nokku e koy mumen perta gitu mumen no feewi yantude kadi e laamuji leedel de didi toppito dum do be wadi non ha e der bakuje tan sen ngari don e der dum do ala tesko wonde yimbe hewbe jiida tirol job be fonan hen don en nyokondir don joni non so tawi kadi hono dum do wadi beedima webtude taccide adandi no biida ni joomi taccano koy bak ma taylare mawdi dum do ko ma joomen batta kille no feewi dum firti ko ma wod ko wayli e ngurnam dido nokkuji en teskima kala to compagnieji mawdi woni societeji mawdi ngone nokku so ngari ma addude hen waylare rendo mbayla jikkuji goddi teenya e der yimbe hobbe o do nokku be tawa dum addi dumen go ko development waylare nde wona tan yimbe mbaylo tan to bangge jogogal kono mbaylo tan hay bangge jikkuji ma mbaylo jikkuji mumen ma bur abitade jikkuji dañal ma bur abitade e dum do dañal kadi wonen yimbe ma jaran dumen hen hunde fof ko dum don woni fotani wonde tan projet mo ganduda ko projet economy tan bolo wala foti kadi ya nawdede hen gede godde bangi rendo deno je rendo o tenkti non ko faate bangi yubbinde pine wawa saha fof huccinde yimbe be e laabi burdi fewde tawa joom en dañal ngal so beedima don so tawi kadi nokku o wonti nokku hawritirde bangi pine ciirtude hawritirde bangi faggudu tawa dum addata waylare burtunde e wonande jikkuji yimbe nokku be sen daari bangi muritade bangi senegal fof e tenkti non on don nokku jikko ko goto ala ko seedi yimbe be no feewi ko jidi diini jidi final jidi endam beene nana ngal ga demgal beene nana de ga demde kon to kanyumin goni ga hen dum don hewani feewi kono non dum aroyta ko to yimbe wobbe immatobe bangeji guddi ngari ma ngar gona don dab don wonata naka diram ko centre ko awretirde dum don ma addu hen jikkuji goddi tawa ko peende rendo godde kesse tawa de galano nokke dum don fof non ko hunde kadi adorande kala de waylare wadi e beydare rabu waylare ko wita development ko burtude e beydade ne beydo bangi mojjere kono kadi ma won gede godde cawndi hen jaade mum ne don ko alay sago yimbe be hen renno go e hore mum hen fewjal dum hen kuccindira mum hen e ko laamuji di gade koy mum hen kanyum men kuccindira mum hen pour taw hal so wadu yi batte ne ta batte de burata yimbe doore no biuda ni ko hon non wadde fetti o do saha joni yimbe fo ni pour teelade no feewi ha tengti hobbe nokkuji di bangi senegal bangi mauritani no biuda ni bangi needi yimbe be bangi diini mudum bangi pinumiru men en moddi saha fo wadde hirjinojo wala goddum wala yimbe ciftine onon wombe do be aha ko ni bandu ko ni podon sifara wala goddum hadi yimbe wobbe nadde mon bayla jikkuji mudum hol jikkula strategy poddi yettede nga wadde hebbirade besmuji gila joni famminde hol ko jogori arwedi kan so tawi dum non ari holno pora hebbodade dum be mbaw danji danyal gal kono ngadi be mbaw heddade nokkuji be gonno tawa bunude hay hunde dum non ani nokku saaji ni jahay der leedi ha way kanyum ni hoore mo leedi ni ba mun jogade jikku kesso e der dum no yeru no selwi wano e der senegal saaji be ben kanyum ko idi fofu dum non ko darnde laam e pelle rendo de ngona rendo de ngona laam en ko jumne pelle diine pelle dum do rendo jule diine kanyum en baayi tupta dum non tuptirte ko beedade godal ton beedo batto basngo godal ton dendangal gede kutorde de laamu jogi de fewnita rendo muuden holko laamu fewnita rendo ko ecole dum don woni gedil gadanin gel laamu kanyum jogi ina hutoro dum pour fewnde rendo wayano yidi yobani dum don ko alay sago joomen wona ton ko sen daari e der leedele meden dedo dum don hewani no feewi kono leedele jogi de final angalphone ina jogi ko wiyete biyatum ko social worker woni neddo toppitido service social e der ecolage e der dum do kala hunde
e wonde der ko foti ko societe foti ko école foti ko dum do joomen wodenta ko neddo ko ko sociologue neddo topido neddo goda ne wa sa fuf kanyum ne huccinde yimbe be e kolaaji di ko ala sagudi mbade en yantude kadi e jamaaji woni nakkuji dewirde alla kanyum en ko nokkuji e beedoji tinnude e jikkuji dum do den don gede foko ala sagudi dum tinne woni jaagorde halfinaabe dum de dum ko bangi laamuto yandul kade pelle rendo mbada ko wayno kolbaaji e tawa ko kolbaaji rendo e kolbaaji dum do taw yimbe be henne saa fofine sukaabe be ina kawrita hen ina pindine ina kirdine e beedade nangude jikkuji men hadata non neddo ala sago ma jikko ma jiggo no jiggorto nyaamde ni henne kade jikkuji ko ma jiggo dum men kon non yo taw kam sada jiggo woto jiggo hunde de ganduda yaadani e ngurnda madan yaadani diine ma yaadani kade gede kuptudinde e de rendo go wuri e dum do kono alay sago ma yimbe kadi ma waylare wat no mbino mi joni wona bangi fagutan to bangi rendo e bangi miijoji e bangi pinal fuf ma woten ko wayli e kono non so tawi laamu darima dande mudum de haa darade fodden biiden do joni yantude kadi e pelle rendo e rendo go e hore mudum ndarnim dum don den don batte ko fina waawi e ma de god kono non de battinta ha burta e der on don nok bandirabe musibite dubi yabobe e habritel murtani wonno kodo men hande de do yewtere ko musidde men abdullah yiril so no biuden ni ko jaydenke gonton to halirde gendire leydi murtani hono naji murtani kadi ko rendi yanke en pammi dum e der yewtere de hankali kedo den ko djimaaji meden tati cakkitidi wasajma battidi abdullah yiril so ko faare besgu leydi murtani baadi kuptudindi wala ni mbeni yabobe ayango wonbe der leydi ha ciagal leydi hanni hadi mbawi maano leydi murtani leydi senegal fof o faare batte o do pont holno goor fof fuuri darrade hen ha pont wawa tabidde holla kadi ndima e karantagal tigitigi ha wawa yodde kadi ko damina en ko bangi fagude e ngartam wawa wonande leydi Mauritanie leydi Senegal wala ni mbiyen baadi Afrique baadi kuptu dindi hani jottiran mu dunde leydi Europe eyi mbiyat mi tan yimbe be ko hono eppoje poddini mawnude e fof wadante ko bibbi leydi fof wadante ko diwan fof so tawi en bi ma wad nafore wonande leydi leedele godde ko wayno leedele hirnaange Afrique rew Afrique neke firti ko ma wad nafoje patude der e der Mauritanie Senegal firti non ko dendangal biddu leedi Mauritanie e biddu leedi Senegal ko kanyum en dendi dido projeji badateedi e kala neddo mbo arani mo jeyaka en firti ko kanyum dabi hen hore mudum firti non ko joom en yo gabbito e cofte de ganduda ko cofte faggud gaddoje jinjudi no feewi joom en ngara kutoro hono de do gede de ganduda ko cosetede ngara baawa nanude hen koy mumen baawa hebde hen nokkuji mumen palasuji mumen no hañuto ni hen ganda dum do ko wadira tan ko pour nafore e bibbe leydele e wana jo hande ko hore jo leydi Mauritanie e hore jo leydi Senegal ko kambe ngoni do hen ko kambe jeyi ngafoy dum kono nafore de wana kambe jeyi dum hen bibbe leydele de tuggi do hen hankade hatol le aduna ha do leydi Mauritanie Senegal e de do leydele fo kanjo na ko deke non kala neddo jeyado de do leydele yo joomum nangugo hunde de ko wana tan pomroso non ko kala hunde wadande e der leydi kala gollal foti ko renda hakkunde leydi men de Senegal wala ko leydi men tan jeyi yo yimbe daro dande mu en tinde mbaba andude kanyum en fof mbadana ko Mauritanie fof poti hen wana tan pour wadama rosso ko yimbe taraza tan jeyi wala pour wadama kay haydi ko gorgol labe tan jeyi ala projeji ko leydi Mauritanie fof jeyi ko bibbi leydi Mauritanie kaani rendu dum en goto fof non daro to heedito sabu be mbi e ko alla ina way hukkude neddo korel kon non kam liggade ha korel gel heewa dum non hankadina wonti ron madada dum non firti ko yimbe be kanyum en laamu kanyum ne waawi dalade e waddude eppoje addude projet jino jawde jencinira kon non waawa arde nanguma Amadou Diop Alay Sago ko ma ngara liggoda dum do ha keba dum do ko an yiya dum ganda an nen hadaf joggi hakke e waawde liggade hen baawa hebde hen hunde wayno ko wayno kala projet bawdo wadede e der leydi on so wayno projet ji leydi badateddo ko wayno dokken yeru joni e societe kangé udditama do der Mauritanie wonande kangéji gassateedi ta wona societe jarani gassatedi do joni la wa fadde ha laamu ara wima ya ar itta kayit hukuma ya ar jaha bangare wodi to aso kang ko an arata ngara ngadda dum do ma kuppa kayit madan jaha ngasuya wada ko danja hen
ko non ne kadi projet ji goddi ki mashallah abdul jarama seydi so hankat kongol ma cakkirul boynda bandirabe be bonnobe yewterne ko jiddu tan wiide bandirabe hen ko yewiti o do yonta mo gonden ko yonta baddugol ada e bangi development dum do non woni wadde nangudire foti non ko nangudire gure wala nangudire diwanuji wala nangudire leedel en jiddu men yo himbe en yo ngabbito e rendo gono yaari ni hen welma djoumen baa abitaade hen ko faggud jogi e dum do aduna o faggud non ko ala sago himbe baawa rendinde ko himbe dido mbaayi wadde ko goto waa dum wadde ko tato mbaayi wadde ko dido mbaa dum wadde kala djoumen buri wadde abborade e projetji gaddoji jencudi hono dum do ko den djoumen baata danje ngartam no hanito ni hen baawa yaadude e yonta mbaasa kadi e jabde sakitaade machallah jarama seydi so bandirabe musibe teddubi yabanobe ay habbitel murtani yewter min kudo haadi wono ko min yewter de ko musibe min abdullah yirel so ko jaynde ngi tonto halirde ngendire leedi murtani wono radio murtani kadi ko rendi yanki no jirdo der yewter de do ko musibe mon amadou samba job ada ko min yewter alo salal jabi do den gonen jam on jarama